bandiraɓe amtuɓe yebde ayawa hablirde Pindi TV caggal yettude geno gonɗo jonɗo en juule rasul sallllahu alayhi wa sallam en calmini khalifaɓe diine ko noon kadi en calmini khalifaɓe aada en calmini ɓen ɓe ganduɗa ɓe ko ardiɓe ene Pindi TV tugude baba Abou Habsatou Coumba Hamme ha yetti Daoudou Gueddar Maymouna Tafsir Daoudou Marek Samba Gaye Siri Tanum arɗo Guerlel e ɓen ɓe ganduɗa ko waɗoɓe feere ha jeeɗen tugude Ndeye Fatouma Sali e équipe mum fof en calmini tongode temedere e jeegom arti taw koye mbadi kuftidinde ina bismi sukoɗo batti duuɓi kono noon ko mawɗo ɗo batti hakkille biteɗo Kadia Ndiaye walla wiye kadi na raki ina wawi taw ko inde nene makko ɗum maw aranen hen kono o lolliri e weeyo walla mbiyen réseaux sociaux ko Ndiaye Diatou Ndiaye gonnoɗo ɗo e leydi Sénégal ha yalti leydi Sénégal naati toon to waalo Fendo no wiyeteno hanki walla mbiyen France to ko toon o wonno ko on tigi woni koɗo men e émission hon mbo woni an en mbatta so wona tottudemo o salmodira e yeɓoɓe ayawa hablirde Pindi TV assalamu aleykum Kadia Ndiaye. Waleykum salam Ba Mody a salminama. Assalamu aleykum bandiraɓe musidɓe tedduɓe yeɓoɓe Pindi TV on calminama goto kala moon inde mum e yettode mum woni ni kam noon hande weltare joddade ɗo e Ba Mody woni émission holmo woni an ɗum noon kono wiri on ni tan ko Kadiatou Ndiaye haaldata moon ɓurɗo andirede woni Ndiaye Diatou Ndiaye debbo mo sogui e dimbeje bandiraɓe musidɓe tedduɓe mi salmini on mi juurima on Ba Mody mi salminima tigi rigui beela emin mbawi andude hol gonɗo Kadia Ndiaye. hande ni sen belama mbiyen Ndiaye Diatou Ndiaye nde wonno rendo go foof hayni to jeeyami dow hankatini ɓe mbiyata ko Ndiaye Diatou Kadia Ndiaye ko suka tan ko mbawten wiide ni donc jibinaɗo ɗo e leydi men Sénégal mawdi ɗo e leydi men Sénégal mataw kam no wiyatno tan ko ɗanniɗo tan toon to leydi France kono ko ɗo jibinami kono ko ɗo mawnumi kadi ko noon tigui aɗa aranno walla bisimilla beela a meeɗi nadde école walla Qur'anil Karim. nde wonno ken julɓe sen jibinama tan haade men dañde duuɓi jeeɗiɗi eɗen nanne alquran dañen ko juldirɗen eyyi kono en jangui ɗo français o ha dañƴen bac plus 1 nden jaaɗen to leydi France tawoyde jinnaɓe meɗen beela toon ko dañgol ma bac yaltima walla ko holno jaltirɗa fof nana hen nde wonno enen kam eɗen gandi ko Afrique gonɗen ko Sénégal gonɗen kala jangguɗo tan dañi bac ene yiiɗi jokkitoyde jangde muɗum toon to caggal leydi ala ko haali ɗaccuɗo jinnaɓe mum ene gonno toon to caggal leydi donc koɓe mbiyatno ko koddamɗo fe kosamam mi dañi bac mboɗo foti jokkitoyde jangdam to caggal leydi Allah waɗi kadi jinnaɓe ɓe nan toon wonno ɓuural mabɓe ko yomi ar somi dañi bac mi tawaɓe toon firti an jinnaɓe ko toon to France to ɓe gonno beela kadi ne gonɗa nde toon a jukki jangde ma ene woodi ɗum jettimi mi jooɗima hitande mi janggani nde wonno taw hitande nde woɗɗi yiino eyyi après ɗum noon mi janggi toon eyyi mi waɗi université Paris 1 woni Sorbonne mi janggi toon duuɓi ɗiɗi eyyi après gaccumi holko takma accude aɗa andi yimɓe ne mbiya ɓeene jiiɗi hoɗoyde makko ɓeene jibina makko ɓeene jiiɗi yaade France ɓeene jibina France mais holko taki jaaɗa ha toon gaccuɗa jangde ni eyyi aɗa andi enen ga no wiyatno sahaji eɗen leela nadde école o eyyi donc sa leeli nadde école walla duuɓi ɗi dañirɗen ga dañirten bac sa yeehi toon aɗa mawna eyyi âge aɗa mawna e mabɓe kadi hol duuɓi tolnotoɗa tan aɗa yiiɗi wawande hoorema aɗa andi enen ga guila aɗa jangga aɗa fuɗɗi ha daña bac ka jogaɗo donc so tawi a yeehi caggal leydi aɗa andi ko mawɓe men mbiyata ko tan so tawi neɗɗo watti yiide bindi watti nafde hoore mum ko gandanɗa janggantake oɗo lettre mi sikku ɗum tan ko nafoore mi ƴeewa tan ƴewtude tawmi aade mi jangdam nde to heeɓi ɗo mboɗo wawi liggade mi nafa hen hooram nafa hen bandam en taw kadi jangde nde jarani ene woɗɗoya ko pour le moment kam mi ariti jangde nde mais firtani kam komi ɗaccuɗo définitivement pour le moment mi yow jangde nde jaawi ƴeewoymi ɗum ɗo liggade ƴeewoyɗa liggey beela hande aussi hakkude ma e gonko leydi ndi toon to banggue caɗele beela ala kam aussi kadi hakkude ma jinnaɓe ma paraji ma mbaɗon jogdaki caɗele nde jiɗɗa nde accude jangde nde tawde kamɓe wonno ɓuural mabɓe ko yaara jangga non ɗum waɗani probléme ko fierté e yam ni par ce que so tawi kay mi suusi haalde e to banggal ɓiɓɓe nenam ene wawi wiide ko min idi hen dañde bac eyyi ko min e miñamo minen tan dañi hen bac sen ƴeewi ni même to banggal koɓe mbiyata ko banggal gorol to banggal
babam ko min woni debbo giɗiɗo dañde galle babam eyi donc ko fierté maɓɓe ni ko min ni ko fierté am idade dañde galle babam eyi kono eɓe gandi ko jinmi donc ko ɗum tagi waɗani caɗele eyi l' essentiel kono mbirumami ni tan même nden aɗa jangga aɗa andi a janggat hande wela janggo metta mais kamɓe fandare mabɓe wonno tan neɗɗo yo yi binti yo dañ ko leeri ko gandanɗa o hayti wonde mo anda haydara donc pour accudemi jangde nde wonani probléme vraiment eɓe mbaɗi kam comprendre ɗon hay so tawi woni en gaccani ɗum kono en ndiwi ɗon seeɗa mais kam koye nder worsoji kadi jibinaɗa nokku ceerno Aliou Thiam en calmini ceerno Aliou Thiam en calmini Cheikh Tidiane Thiam e fondation Nourul Huda worsoji jibinaɗa toon kadi Allah rokkuma seeɗan fa ko woni bak ha jaltuɗa jaaɗa caggal leydi kono tan eɗen jawto namnal gongal ngal ko min jii wiye jaay jaatu jaay caggal mum e nder weeyo karalle kese ɗe ko toon ɓurɗa dillude mbelo so tawi aɗa jogino golle ne mbela ɗum ala ko bonni e golle ma walla hol sababu majjum eyi ko mbiyatno tan raison ngaji ɗi ene heewi eyi donc ko dañde tan e sehilaɓe walla kadi yewtidiɓe nde wonno koɓe mbiyatno ko min needimi kay tanam donc mawnidmi kay mawɓe eyi donc mawnidmi ko Fouta e mboɗo yiya ko wura toon mboɗo yiya jewte aduna donc arde mi France mi yi réseaux sociaux o nden Facebook ene yalti kewata tan yiide tan ko au fait mi wiyata ko kecce ni mais ko photoje ne mbaɗe postulé ko ɗum tan kewɗa yiide mais mi yiyano ko gandanɗa tan yimɓe ɓe ne mbawi wattude hen hakkillaji mumen eyi yewtidde yimɓe aɗa heeɗo on dañi probléme entre joom galle mum o dañi probléme entre jinnaɗo mum min ko on idée jarumi donc le fait que mboɗa nana probléme uji ɗi tan ni tan ari tan ƴettumi caméra am mbaɗmi hen vidéo hawre Facebook ari donc battumi wadde direct uji mi adda débat mboɗo adda ko ndi tan vraiment ardine heɗade yimɓe ɓe probléme uji yimɓe ɓe tan ko ɗum waɗi kam inspiré ha gandanɗa mboɗo watti wadde vidéo ji hande réseau social o no ɗesi addude caɗele en jii nder réseau social o par ce que woni hen dewle boni hen dewle kumama hen kono kadi cuurtodiral heewi hen an holno gurdirɗa ɗum ko mankude andude tan ko mankude finande ɗum ndewno ko mbiyata ko pinal wona tan ɓurnugal pinal wona tan ndaare kam kala ko jiiɗa ne ɗum foti yarude hen seese réseaux sociaux o ari mais firtani tan ka jannguɗo walla ka dañƴo bag walla ka jooɗiɗo e bureau ma aɗa andani ɗum ayi ko fate internet o e fate jangde haydara yaadani aɗa yiya ni jannguɗo ha ƴakke kayitaji mum sa tottimo téléphone haydara wanda e téléphone he eyi donc ɗum ko banggue muɗum réseaux sociaux ari mawɓe e sukaɓe fof ndirini ɗum no mbirumami nani ni tan kono ɓe kokkani ɗum valeur arani kala ko jiiɗa tan ene waɗi ko moƴƴi ene waɗi ko boni au lieu potten ƴewde ko moƴƴi ko mais bon malheureusement holɓe gandanɗa natir hen koko no fewirani te pourtant bonani soɓe pewni ɗum pourtant réseaux sociaux bonani bonani kono won banggue ɗi won hewɓe hande kulti haymo mbiya neɗɗo tan ƴettu téléphone ma ngam mbaɗo hen waɗa hen ha saf min wiyata waɗa hen ha saf woni WhatsApp jomum en kulti saabu ɓe jiiɗaɓe foof ko ɓuuri ko hen heede mi wi ayubaji ɗi yimɓe nana ɓoorti ene bedda hen ene waɗi gueɗe sa tottanimi naggam mi hoynuma e an bala joga e kulhuli mum min de ɓoɗo huli réseaux sociaux ɓoɗo huli WhatsApp so tawi bandiraɓe woroɓe sifre Ndiaye Diatta walla yiɗɓe Ndiaye Diatta ni eɓe poti andude ɗum e yam nde wonno ene famɗi tan min mi juuta e audio ay an baba moɗo mi sikku so tawi teskiti ene famɗi mi juuta e audio neɗɗo yewtere junde o audio kala no banmi audio ko jomum namdi hem ko walla ko waɗi important ko ɗum jaɓatomi tellement mboɗo huli réseaux sociaux hande aɗa wawi haaldude e neɗɗo o ɓennina audio ma taw an harme jeeɗi a yarani hen to boni walla kadi a wirani hen ko boni ko oɗon cekkodiri ɗum haala ko ɗum tagui mon foof yo andu to haadi e réseaux sociaux vidéo ji ɗi audio ji ɗi min ko ɓuuri musdem ni ko audio ko yimɓe ɓenninana ko nde wonno neɗɗo aɗa wawi wadde erreur min bamode mboɗo wawi wadde erreur sa idima e audio e vidéo am aɗa foti suurde kayita ɓenninde min wiyat ɓenninoɓe ayi baɗɗo waɗani waɗi ko ɓenninoɓe ko ɗum tagui tan eɗen poti renade réseaux sociaux vraiment eɗen poti renade ɗum kadi woto koloɗen hay goto min de so tawi neɗɗo fof wayno yamni hay goto woto hoolo e réseaux sociaux kala audio mo mbatta haal hen ko rewi Allah ko jokki ɗam eyi sa haalani hen ko laaɓi janggo e jaam wiyete a wi
nde wonno eɗen mbawi joddade ɗo tan mi haala e ma neɗɗo tan ko gandanɗa mi haaldani toon jamu mais ko yewtere on so nan wi a wi kam ni tan aɗen ka boni ala ko haali audio al haalto ko kalnoɗa mi sikku neɗɗo fof foti renade tigi min nani aɗa haala hannde ko ɓuri ko heewde wonɓe caggal leydi appel vidéo kono won geɗe goɗɗe mbettes ko ɗum haala ma am jëkkër am far daña gorko daña kalnoma less ata e guerte saha ina dilla seeɗa ɗum none jiiruɗa ɗum to mbinomi fo amos billahi mina seytane rajim no pomdanani de passage en calmini musidɓe bari eyi donc ko yewtere nde gandanɗa walla ko sujet mo gandanɗa garalam ngal koko hewti noppam woni on débat eyi donc kilnanmi e leydi he ko ɗum nananmi vraiment ene muusi kam no feewi kadi min ene waɗi kam gacce donc sukaɓe kono am ɓe ponmi wiide ɓe so tawi kay mi suusi haalde kala noon ciiɗo hen hoore mum ñaguima ɗum yaafuya ko hunde nde gandanɗa fotani wonde ko mbimi tan e vidéo so tawi a wi ka julɗo ka ɓi julɗo aɗa foti renade ɗum so tawi kadi a felliti hokkude hoore ma gorko mi sikku kadi aɗa foti haalde e gorko o e nde wonno mi wi on mayde ene yaawi haalde jofna tan ko hokka wona koye rokkede donc so tawi aɗa watti hakkille ma aɗa miiji an mayde nden wawi tawdema e kala moma mi sikku ma hul wadde ko boni eyi so tawi tan ene waɗi waɗoɓe ɗum bandiraɓe vraiment yoɗani neɗɗo wawi jogade gorko wiya ene jogo copain walla aɗa jogo gorko aɗa jibdiniya haalande ladde aɗa jibdiniya ɓe gandanɗa wona gorko ma ha mbimi on duɗ en ara hen ijam wode nandani gorko ijam est ce que ko gorko jeeyi nden gandi ɗum yoɗani so tawi aɗa woni e dewgal tan mi sikku aɗa foti haalde e joom galle ma eyi donc en kalani ni to banggal au niveau de société o mais jomiraɗo dewgal ko dewal Allah aade dewgal noon ko dewal Allah mi sikku holko foti yodde hakkude ma an o e jomiraɗo wona ƴewni enen ko jawtam ko ɓuuri heewde so tawi bandiraɓe mbatta hakkillaji woto ƴeewen hakkude men e société o nde wonno noon neɗɗo omo jogui hakkude makko e bandiko en kono kadi hakkude makko e jomiraɗo ko ɗum ardi aade ko hakkude ma e jomiraɗo ardi ɓe mbi kala mayre koko ñawoyte hay goto anda ko tawoy tan donc foof yo yoɗat fof yo yood laaɓi tigui rigui kono noon to tawi koɗo banggue hannde en duttoto ɓosen seeɗa ngam ko fewte ha joni oɗo ɓataki ko rendo ngo jeyɗum yidde wiide neɗɗo nodduma wima photo mi rokkuma haalis photo hoorema mi rokkuma haalis wonɓe caggal leydi jaafomi ko ɓuuri ko hen hewde ko jiiten ko wonɓe caggal leydi noddata wonɓe e nder leydi ndi e ɗiɗon chantage uji joni an hol ɓataki ɓe beddoɗaɓe rewɓe ɓe tan min mi wiyata worɓe ko rewɓe mbiyan donc kam mi wiyata mbaɗa yaadi hen à 100% nde wonno ko mbiyata ko hannde jamano ene boni ha gandanɗa wona to caggal leydi wona ɗo to gonɗen ɗo hannde par ce que on gonɗo caggal leydi a wi o haaldata ko gonɗo ɗo e leydi o wadde wona konko boni mi sikku wona konko tan boni eyi donc ay chantage uji ɗi ko mbimi tan ay neɗɗo a rimɗat rimɗo e hoore ma eyi oɗon jaafo mi sikku ko bonande mi sikkani bonande ene weeli ni walla ha wela ha ɓuranma ndimago ma ha ɓuranma hakkude ma e joome eyi donc kamɓe wonɓe caggal leydi ɓe so tawi no mbiruɗa ni ko hol waɗoɓe maɓɓe eɓe ñaaga yoɓe gandu moɓe mbaddata ɗum ene waɗino e jawte men goto e vidéo ji men en kaali neɗɗo kam même joom galle ma ko jiɗɗamo ko foof toon kam woto hokkumo ɗum nde wonno hay goto anda to aduna ɓe mbiya ɓe wetata eyi hay goto anda donc dewgal ene dagui kono kadi ceergal ene dagui enen fof eɗen gandi ken yimɓe tan hande aɗa wawi wonde neɗɗo kadi holɓe gandanɗa mbawa wadde retenir koye mumen so tawi ɓe mbaddama tan kamɓe yo bon ɓe miijata ko janggo e jaam bildital ma aroy donc on probléme mum ɓe mbaɗi ene wawi ni ɓen neldoɓe ɗin fidoji ko joom galleji mabɓe neldata eyi donc so tawi ko joom galleji mabɓe kadi yoɓe ƴewnoɓe garitiri ɗum so tawi kadi ko ɓen joom galleji kadi ko kamɓe cuftata ɓen rewɓe yoɓe ƴewnoɓe mbaɗira kono hande jamanu mo gonɗen o donc koɓe mbi ko mo wonani e juuɗo foof o mona e dabɓo biiɗo waɗata ɗum ɓe wiyani ala nde wonno yimɓe fof ɓe potani kono ko heewi e men majorité o ene waɗa ɗum donc yo suturo ɓeydo tan majorité o ene waɗa ɗum kono ganden no mbaɗirɗe ɗum badden suturo e koye men neɗɗo ko gañƴama ko fof walla ko badduɗon ko fof so tawi on baddi miijo hasko ñalawma goto weeliyima miijo hasko ñalawma goto on vidéo mo neldunuma kene welno wadde kayita aybindemo walla kadi kayita ƴewde wadde ko gandanɗa ene bonnanamo aduna makko ene cimtol ngol gandanɗa ɓiɓɓe makko daniraɓe makko ha jatiraɓe donc o jarata haydara e aduna he ko hunde nde gandanɗa nde poɗɗen wattude hakkille
hunde nde poɗɗen wattude hakkille jaɓanten kadi ko baŋnge sukaaɓe won sukaaɓe wiya ko jibinande France waalo fendo jaɓata wonɓe Sénégal ndesa ɗumen ɗum holno jiruɗa ɗum bamoy ɗan gan mo acci ɗum caggal leydi ɓe toon gummina hanko ɗon gonɗa ha boy jaɗa min mi jaɓani ɗum hay goto ɓe salaki ayi ɗo min ko ɗo jibinami ko ɗo mawnu donc mais min mi dañino on probléme jinnaɗo wi o ƴamanɗa wi ala tati pourtant ko ɗo jibinami ɗo mawnu pourtant ko éducation ɗo joguimi kono mi jaɓani ɗum donc kamɓe wonɓe toon ɓe koɓe guurata ko e wonɓe ɗo ɓe fof ko gotum hande ala fof jaɓowo ɗum sona taw en hawre yidde a yiyani ko ɓuuri hewde e maɓɓe so tawi eɗen teskiti kay a yiyat neɗɗo mo gandanɗa ɗo en taw alano liggey wonano haydara ɓe jiya ɗum tan e jikku mum wela ɓe ndesa ɗum ɓe nawa ɗum France walla yiyani ɗum pourtant ɗumen heewi holko tagi enen en battata hakkillaji men e ɓeɗon kono kewɗen yiide tan koɓe gandanɗa ɓe dokkama kaari ɓe cali ɗum noon nana toon nana ga no guurduɗon toon to batti leñol ngol no guurdi toon no guurduɗon toon so tawi aɗa wawi min ɓetande beela pulaago oɗon guuri ɗum toon ala heedi heeɗo jimmi wiide ficcoru beela on guurani ɗum toon ede andi wiya Touba kañum so ari ina yiɗma aɗa yiɗ ɗum tan namnata ko woni gueɗe tokose dal beela on no guurduɗon ɗiɗon fannuji mi famani aɗa ligga ina waɗi gurdam ɗam ganduɗa so tawi jomum en gari hande na ƴama ma mbiyata ko ɗo batti kinde beela on guurani ɗum toon enen de gueɗe fulɓe pullo de kala to yi wona wat ko cosaan makko e aada makko so tawi kadi tiiɗi ko mbiɗa ko nane ma eyi kala to yi ko nawarɗo aada makko ko nawarɗo ko woni ko ala to ɗum ala ko guurɗen ɗo ko ɗum woni to ina teska hakkunde ma en naalanke mbaɗono Elhaj Baba Mal e woɓɓe mbaɗono advice donc oɗon jokkodiri wiya jokkodiral ngal won wiyoɓe ni wonko wonno hakkunde mon so tawi ɗum woodi mbimi émission holmo woni an ma ɗon laaɓa beela aɗa wawi min artande ɗon eɓe ɗi hakkude amen ko wayno advice ene waɗi ɓe hen joopo mbiya koɓe sehilaɓe ɗe ɓe gonno par ce que won jalte makko ɓe mbi ala dal ko an wawi min laɓɓitande ɗon holno sifiri hakkude ma advice kalnami de passage en calminimo eyi hay mo yani wonanimo on woni advisor Amadou Mangane Amadou en calminimo donc mi sikku hande kam jamano aduna fof ne watte makko hakkille e donc ko bandiraɗo gorko moƴƴo vraiment donc ko bandiraɗo gorko moƴƴo min premier mam anditirde kay fido jam donc comme ko waɗi kam ni message o wi jawtam ne welimo noon min gande nde jawtam ne welimo ko avant ɗum ko mawno men kewno heɗademo e ni mais vraiment ko neɗɗo moƴƴo min comme ko waɗi kam contacté guila début mbaɗa waɗa direct uji e Facebook e donc ko neɗɗo baɗɗo fayida tan vraiment jiɗɗo leñol ngol donc aɗa andi no wiyata no min no waɗi kam contacté jimi ko beelam bonnoyam en tant que advisor donc yimɓe fof ne jiiɗi jokkodirde mum waɗma message wiya jayjata min ko an woni fan sample heɗo jewte ɓam donc ko ɗum tagui mboɗo ɓeydi jaggudemo par ce que yankinademo nde wondemo neɗɗo nde kala mo yi omo andi omo foti jokkodirde mum omo jokkodira e mum donc ko neɗɗo moƴƴo donc ko jiyami tan ko jaam tan o haalata yimɓe pour vous dire ni mi meeɗa yiide ni advice aɗa yewtude e makko haw haala goɗɗo non donc ko jaam gandinmi e makko ko cehilagal woni hakkude amen kadi ko banam gorko eɗen duwondemo tan yo yaaru yesso o yetto to yiɗi yettade ɗo so tawi en garti e baba mo woni Elhaj Baba Mal yiyatamo baba bien eyi donc ko babiraɗo moƴƴo ko mon papa adoré mi salminimo de passage eyi donc wiide bandiraɓe tan paare mois de mai inchallah paɗen toon to Paris Zénith eyi en calminimo ko neɗɗo baɗɗo fayida on aussi ko grâce à mes vidéos Baba Mal hettini hen eyi donc bandiraɓe fulɓe ɓe ɓooyino neldudemo vidéo jam comme kene même nomin gandodiri ko noon o wiyat o ɓooyi nande haalam walla kadi o ɓooyi yiide vidéo jam eyi Allah waɗi no wiyete hol Zénith cakkitiɗo somi jumani 2017 wonatno eyi donc no wiyete ama sehilam goto waddi min eyi waddi no wiyete no waɗi kam contacté pour yomi jaggu e Zénith o par ce que ɓe jiyatno vidéo o mi andano hay goto wadɓe organisé mais mi waɗano snap ujam tan mboɗo waɗa pub Zénith o taw hay goto mi andano hen Amadou Sacké donc waɗi kam contacté uyi kam jayjata pourquoi pas mi wadduma e producteur o comme ça jagganaɓe donc grâce e makko konko puusi kam e nadde e peut être mbiyami ko staff Baba Mal ha Baba Mal wawi heɓtinde liggeyam e nder oɗon Zénith mataw waɗi hen gollal
gollal bangal fayida e donc no min ngari salminde bammal wiya Ndiaye Diatta yiɗi yiidemo woodi kam accueillir gil nden noon ha faade hannde nde ala juurde mo gandanɗa ni mi heɓani message bammal vraiment ala dumunno quelques mois mo mi heɓani message makko fierté yam par ce que Ndiaye Diatta mi wonani haydara mi waɗani haydara peut être hannde holɓe tinani Ndiaye Diatta ni mais vraiment gila joddimi e makko gandodirmi e makko kala no wayri nande o waɗat kam message ma fi o salmodira e yam donc ko vraiment ko fierté e ñaguima gurdam makko yo juut Allah hokkamo konken yettade to yiɗi yettade to machallah woni belamma keddorden ko hojomaji 4 beela Ndiaye Diatta no woni dewgal alhamdulillah oɗo woni dewgal joni paaɗen koye namne e jaabuji mumen question réponse Dakar e Fouta holen ko ɓuranno Dakar e Fouta ko mboy men par ce que no wuli kay ko toon ɓurani en par ce que ala ko ganduɗen ɗo laccire kosam e laccire haako kay haw yiɗi fo yo huccu suppu kanji e maafi suppu kanji hollo maafi suppu kanji e maafi gerte ala ko gañmi hen fo ne ñaamo lambo walla fuko koyngel fuko bal football Sadio Mané walla walla men Barça walla Real dade men fof kay ɓe jarama ay goto télé walla radio bon ɗiɗɗi fof mbaɗi télé mbaɗi radio théâtre walla film théâtre hol wasima e yeɓoɓe télé Pindi TV hol wasima e fulɓe bon ko yidde wiide tan ko ɗum kam mi sikku en kaali en kalti en jokkodir yiɗodiren gandet koɓe mbiyata ko ndeysan jolfo wiyata aro dafa yaatu donc ene yaaji ko mbatten ko ene yaaji yen jiidu yumma jiiden baaba kala keccuri hen goɗɗo yo waɗ ɗum miñiraɗo jokkodiren kala ko gandanɗa neɗɗo waɗi erreur aɗa foti wadde mo rectifié noddamo mbaɗamo rectifié e jaam taw a ƴettani vidéo ma aɗa yanna jomum walla waɗa mo classé donc aɗa waɗa mo minimisé gaccen wadde minimisé e koye men donc so tawi a yi neɗɗo waɗi ko fewani tan ƴewmo wadde less korisamo so neɗɗo haali ko fewani ƴewmo korisdemo less o bamodi waɗi émission no fewi o waɗirani no fewiri noddumo less jewti ɗon donc so tawi eɗen mbaɗa noon tan mi sikkuma fewat wa Pindi TV aussi on beltanama ha woni gonga jokke golle machallah Allah jarama on woni Kadja Ndiaye lollirɗo Ndiaye Diatta Ndiaye gadiɗo waɗande en vidéo émission holmo woni an wonno ko 2019 ɗum noon en jettimo en jarnimo kanko kadi hoyfukinade o ɓorni en hay wutti mbaɗɗen émission ina rewe makko ɗum noon haalama ɗo e Pindi wutti joɗɗo kanko adduni en ɗum o ɓorni en vraiment en jettimo kadi e darde makko wondemo suko debbo dariɗo koko so pulagu dilli o dilla e fonno fof mbo dilliri ɗum noon en jarnimo hen no fewi yo Allah rokkumo kadi no sago jinnaɓe makko toon to caggal to ko Ndeye Fatouma Sali Signe Mansour Combaan kono emba arde Maymouna Janka tawtorede Matimar tongode holmo woni an 106 woni 106 ko ɗo wayni ha saha goɗɗo jokkon e yebde télé mon Allah jarama on jarama